الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عباد الله، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن السعي في قضاء حوائج الناس من خلق الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. فهذا نبي الله موسى عليه السلام لما رأى فرصة اكتسبها، اكتسب الأجر عند الله بقضاء حاجة امرأتين اغتنمها. قال الله تعالى مخبرا لهذه الحكاية بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال ما خطبكما؟ فلما، ما خطبكما؟ قالا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سورة القصص. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, neene gootooɓe, en yetti Allah. Allah hombo? Allah on mo tawi kañum wonande jiyaaɓe makko nden, wonande jiyaaɓe makko ɓen, ko o humpitiiɗo, ko o rentuɗo, ko o annduɗo alhaali maɓɓe, o welsindaaki, o welsindotaako kadi. Ɓaawo ɗum, mi seedii wondema alaa reweteeɗo nafa, ronkee reweede lorra, si wonaa kanko tun Allahu subhanahu wa ta'ala. Wondema kadi dey oo tedduɗo koohoojo wi'eteeɗo Muhammad, oo ɗoo ko jiyaaɗo makko nii. O yeddataake. Ko nelaaɗo makko, o fennataake. Yo Allah juul, yo Allah hisin e dow makko, kanko e yimɓe suudu makko, e wondiɓɓe makko, o hisina hisinde. Ɓaawo ɗum, musidɓe julɓe, jiyaaɓe Allah, min e mon, e ɓe alaa ɗoo ɓen, haray ko fawii en ko hulugol, ko rentagol, no wi'ee hulugol, no wi'ee rentagol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗum kadi ɗoftoo mo, waɗa ko o yamiri kon, woɗɗitoo ko o haɗi kon, ko fow nii. Ko o wi'i kon fow, ara maa aren ber kala ko waawuɗen. Ko o haɗi kon kañum, poccitoɗen few. Ɗon dartugol alaa, eɓɓugol alaa, lannditagol alaa. Hii, si wonirii non alaa, ko o haɗi kon ko yo pottite. Ko o yamiri kon, ber ko waawmi, maa ber ko waawɗaa, maa ko ber ko oya to o waawi, yo o eto dey. Kono, wondude e ɗum fow, taguɗo lan tagu maa tagi mo on, on o fawataa en ko en townataa. Mo anndi hiɗen towna, on saa'i si o fawi en yo en waɗu huunde kaari. Musidɓe julɓe, neene gootooɓe, ɗoftee Allahu subhanahu wa ta'ala, anndon wondema daragol, maa hebulanagol, maa wattorangol yili, ko huunde wootere nii, e huncugol haajuuji julɓe ɓen, neɗɗo on, o waɗa tan makko on, o waɗa mbuuɗi makko ɗin, o waɗa haqqille makko ɗen, o waɗa galle makko ɗen, o waɗa oto makko on, fii huntirɗum haajuuji julɓe ɓen. Hara julɓe ɓen nafitoray, si ko sombeere o jogii, si ko rato o jogii, si ko peelu o jogii, si ko wallitorkun aalawoy tosokoy maa njani o jogii, hara ɗum wonaali ko towninta joomum balaaje, bal haray ka haqiiqa ko o weltanto Allah waɗuɗo tawi ko kanko jeyi ngal otowal, maa o peelu ɗoo, maa o rato ɗoo, maa nduu motooru ɗoo, haa o nafira tagoore Allah nden. Musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, wondo gooto e men annduno ko honɗum woni nafoore huntangol yimɓe ɓen haajuuji ɗin, ha o waɗayno ɗum, o darantono ɗum. Ɗum non, haray anndee dey, ɗum kañum kadi ko e jikku moƴƴo jeyaa. Worin non ko jikku annabaaɓe ɓen non e nelaaɓe ɓen e jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen. Ko kamɓe joginoo ɗum, waɗi ɗum aala, waɗi ɗum wasiila, yottor ɗum ka aljannaaji Allahu subhanahu wa taala. Wallahi ko ɗum waɗetee pont, ko ɗon ƴaaɓetee, ko ɗon rewetee. Ganndal maa ngal, jawdi maa ndin, piiji ɗi marɗaa kene e gunndoo, ko ɗum ƴaaɓortaa fii yaa hewtoy ka Allah, weeraa ka aljannaaji makko, ɗi tawata ko woni ton kon, nowru mi nanaali, yiitere yiyaali, ɓernde miijaaki. Haa ila sikka ko samagara tun hewtinay ma e ɗum ɗoo. Maa ittaa ko marɗaa kon, maa wakkiloɗaa, maa heɓoranoɗaa ɗum, maa wattoɗanaa yili. No foti ɓe wondunoɗaa rowani e rowani ndeya. Hannde yimɓe ka nder leydi, woɓɓe no ka cuuɗi imminte, wallinte. Woɓɓe no ka labutaane no waɗanaa ragol. No foti ɓe annduɗaa, siɓɓe ma, yiɓɓe ma, yanngodaaɓe ma. Ii, an hannde haa jooni ɗa ɗo iɗa towna balaaje, a jooɗoto nde yiɗɗaa, jooɗoroɗaa nde no yiɗirɗaa, yahaa ka yiɗɗaa, yaaraa no yiɗirɗaa. Awa anndu, ko naɓi ooɗa e ooɗa e ooɗa kon, no ɓaaƴude ma wi'a ɓatto ga. An kadi a ɓattike, maa min kadi mi ɓattike. Wi'uɗen wondema moƴƴuɓe ɓen dey ko golle maɓɓe nii nun. Yonii daliilu wonande lan min e mon wondema oo tedduɗo wi'eteeɗo Muusa alayhi salaatu wassalaam, mo Allah teddiniri yewtudugol e makko, o yewta Allah lannditoo. Allah wi'a, "Hii, hii, Muusa." Muusa yewta Allah lannditoo. Mana kamɓe ɗiɗo ɓe yewtidi. O wi'eteeɗo Muusa alayhi salaatu wassalaamu ɗoo, no jeyaa e ko ƴetteten ka makko, maa e makko, wondema dey ooɗo o sonjino. Kono ko seeɗa nii e sonja makko on wonde woni geɓal men e nder hutuba on ɗoo. Wondema nde o iwno ka o iwi ton, o ari o hewti ka wi'etee Madiyana ɗoo, tawi nokku no waɗa ndiyam. Ndiyam no ɗon, ndiyam buy. Kono ko nokku gootu. Ƴoogugol ngol no metti fii, ko ɗon yaretee, ko ɗon yarnetee. O jooɗii sera to ka ley ɗowdi. Himo aani. Sabu non hari goɗɗum no ɓaawo ton ko hewtini mo ɗoo. Himo yahude kono o anndaa ko honto woni yahude. Objectif alaa, ko wiyetee gaaya kon. Gaaya makko on fof ko daɗal. Ene, holto mi daɗirta? Holto mi laaworta? Ko honto, ko honto? Wonaa dey wi'ugol miɗo sutii ɗoo en ville, maa miɗo sutii Hamdallaay. Ko himo yahude, o anndaa ko honto. O ari o jooɗii. No aanuɗo jooɗorta. Himo miijoo, himo ndaara. O taskii ka o jooɗii ɗon seeɗa. O yi'i ɗoo sonnaaɓe buy no ƴooga. Duwiiɓe e suddiiɓe. Kono Tawi mo mara doole heɓata ɗon ndiyam, hay barke, hay toɓɓere. O yi'i sonnaaɓe ɗiɗo, maa jiwɓe ɗiɗo. Onsay ɓee ɗoo no jooɗii sera to, no pottiti. O ni, "E, onon ɗoo, ko honɗum woni alhaali mon, ko honɗum pottintini on? Fow no joobude ɗaa e hoore soɓe, fow no yarde, no yarnude. Onon ko ɗum pottintini on?" Onsay ɓee jiwɓe ɗiɗo ɓe jaabi, wondema menen dey, doole alaa ɗoo, an tigi a yihii ɗoo, men waawataa ɓattaade ɗoo. Ko haa yarnayɓe ɓen, ƴoogayɓe ɓen, ɓe gayna few, on saanga menen kadi men ɓattoo non. Onsay men heɓoyta, men maraa doole ɓattagol nii nii. Onsay ɓayru ɓe wowlii ɗum. Ɓaawo nde ɓe wowlii ɗum, wondema ko haa yimɓe ɓen fow gayna, si kamɓe ɓe ɓattoo, on saanga Muusaa alayhi salaatu wassalaam ari. Ɓayru o ari, o ƴoogi tinna, o ƴoogani ɓe tinna, ɓe yarni mummunteeji maɓɓe ɗin tinna. O pottiti, o meeɗaa yi'ude ɓe si wanaa hannde. O pottiti, o yehi jooɗoyi ka wonnoo to. Ɓee sonnaaɓe jiwɓe ɗiɗo weltii. Ɓayru ɓe weltike, ɓe wewli. Ɓe yehi, ɓe yehi taw ka baaba en maɓɓe. Nde ɓe jooɗi, ben maɓɓe ni, "He, hannde non dey, ko ɗum hewtintini on law? Hannde o yaawi arde, wonaa o leer ɗo woɗon artude." Ɓe ni, "Ee, baaba, hannde men hawri ton e goɗɗo, e sagata tiiɗuɗo, yurmeteeɗo. Hari mo jooɗii sera to, himo hucci, himo ndaara ndarɗe seeɗaaje e golle ɗen, mo taskoo. Kono o ari, o wallitii men ko yaawi kon. Onsay men ƴoogi, awa, men acci mo jooɗii ka ley ɗowdi ka o wonnoo ton. Ko ɗum hannde artini men law." Baaba en jiwɓe inni, "Noddanoyee lan mo kisan, no dañi haaje o." Ɓayru ɓe yehii ɓe noddii o, Annabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam, on saanga, ɓe ari, kamɓe tato, jiwɓe nodduɓe mo ɓen e kanko. O sifanii baaba en maɓɓe alhaali makko on. Alhaali makko on no ɓitti ka o iwitoo ko nii. O hewtii ɗoo, kono ko o faalaa ko daɗal. Ɓeya ɓe o senndindirnoo qissa mo mi wi'i mi naatataa e mum on. Onsay o inni, "E, a faala warde lan no warirɗaa oya hanki?" Tawi le, warɗo oya tappunooɗo oya hanki on no ɗaɓɓiteede. Tawi ɗon yaltugol ngol wiyetaake haa e tene, maa haa kiikiiɗe. Ko kisan. O yalti. Suɓataake kadi ko honto yaltirtee, o yalti kisan. Ko ka o yaltunoo ɗon non o ari ɗoo. Hii. Ka o yaltunoo ɗon o ari ɗoo. Onsay mawɗo on inni, "Haa, premièrement taw a daɗi. Si ko daɗal faalɗaa ɗoo a daɗi. En, a accataa wonen ka an ɗoo, ɗoo sécurité timmuɗo no ɗoo. Mi resina ma gooto e ɓee jiwɓe an ɗoo, sartiiji ɗin, ko lebbi jelu, ko duuɓi jelu, ko honɗum, wanaa ɗum dañuɗen haaju e mum." Kono non ɓe faamotirno. O weeruno ɗon, o resuno gooto e ɓen ɓiɓɓe, e ɓen jiwɓe ɗon ɗiɗo. On saanga, ko honɗum wonnoo résultat on wonande Annabi Muusaa? Ko wondema satteende nden nde iwno, hoolaare nden, ɓayru kanko Annabi Muusaa o waɗi ɗum ɗoo, inna natiija, ko wiyetee résultat qadaa'i hawaa'iji naas, ɗum ko honɗum woni ɗum résultat mum on? Wa kashfi kurbatihim, aranun ɗum ko amaanu, hoolaare. E ba'dal khawfi, anndi hari mo huli, hoolaare heɓike. Wa rizqun ba'dal faqr, e hari ko sattiraaɗo yaajeende kadi heɓi. Waɗayɓe ko moƴƴi ɓen ɓe sattirtaake. Waɗayɓe ko moƴƴi ɓen, kamɓe anndi. Wallaahi, onon annduɓe Fuuta, onon mawnuɓe Fuuta, mawɓe men tedduɓe ittaynooɓe sadakaaji ɓen, Ɓen hari ñaametee mankataa ka maɓɓe. Ñaametee hari mankataa ka maɓɓe. Kese kele. Ko tawata toujours koɗo si hewtii heɓay. A hewtii a nafoto. Mi naali non ko kosam. Mi wiyaali non ko teewu. No wona kadi ɗum goy. Kono hay si wonaa ɗum ɗo a nafoto. Ma a heɓay sariyaare ɗiɗi tiga. Ma a heɓay ko ɓe okku ma, ko ɓe marno. Sikka wondema leydi ndi fof ko ɓe ɓuri jogal. Tawa o ko anndugol baraaji, ko waɗanta goɗɗo moƴƴere naadi ɓe ɗum. Ene, onon on yiyataano siɗa yawde ka sera laawi haray no waɗa ka juule, no waɗa honno loonde sera ɗon, kono loonde nden fawa ɗon. Waɗugol moƴƴere, ɓe fadaaki ɗon hay gooto. Hee, kono onon yimɓe cay ɓen jooni, kala waɗuɗo ɗum haray no fadii ɗon, jonnoowo mo goɗɗum. Ɓen no salligike. Hay so gaynitaaki ɓay ɗon salligike adde goɗɗum, ko ya anndu hii mo salligike. O salligike, o juuli, awa, ko ya anndu ko aroyta yeeso ɗum. An suɓanta hoore maa koy, ɓe gayntotaako. Kono mawɓe men ɓen hari ko li wajhillahi wa. Haray tinnoɗen e waɗen ko moƴƴi. Hara ko fii Allah. Oɗo ko Annabi Muusa alayhi salatu wassalam, o heɓuno yaajeende, o heɓuno ɓeyngu, ɓaawo nde o woni célibataire, woni marié. عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم مبينا فضل قضاء حوائج الناس. قال صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفقهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. قال: ولأن أمسي مع أخ لي في حاجة أحب إلى الله من أن أعتكف في مسجدي هذا، يعني مسجد النبوي، شهرا، ومن كف غضبه ستره الله عورته، ومن كظم غيظه ولو شاء الله أن يؤتيه عز وجل أمنا وأمانا يوم القيامة، ومن مسى مع أخيه في حاجة حتى أثبتها له، أثبت الله عز وجل قدمه على صراط يوم القيامة، يوم يزول الأقدام. Musidɓe julɓe tedduɓe, so yewtii ɗo haa e alansara, ko honɗum wona yewteede? E yewtataa e alansara, ko misal tun. Ko ɗugol hay si e yewtii haa e alansara, ko wondema daliilu ɗimmo on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kala ko ɓe maaki ko goonga, ko non woniri. لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى. Ɓee ɗoo, ɓe maaki, ɓe inni ko ɓuri moƴƴude wonande yimɓe ɓen ka Allah e golleeji maɓɓe ɗin, e kuuɗe maɓɓe ɗen, e ko ɓe wowlata kon. Hii, si ɗum ɗoo hawtondirii ka pular, ko ko mi ɗuɗɗini ɗoo fow, ko ɗum wiyetee pular kuugal e konngol. Fof naatii ɗoo, kuugal e konngol. On anndi, si ɓe wii gila ka Kuray haa ka Gumbambey, wata lanɗo leppoy tosokoy fasonji wonɗi hakkunde ɗon. Ko gila ka ɗa haa to, leɗɗe goni hakkunde ɗon fof hay sa kontaali, kuugal maa konngol. Nelaaɗo ɓe maaki, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fow, nafiroowo, ko nafiroowo yimɓe ɓen, kuugal mum ngal maa konngol mum ngol, o ƴetta nden moƴƴere, o weltinira ɗum siɗɗo makko julɗo. O weltinira siɗɗo makko julɗo, o waɗa ko welata mo. En, si tawii an a fottii e siɗɗo maa julɗo, a waawanaali mo assalamu aleykum, maa o wii assalamu aleykum, a waawanaali mo wa aleykum salam. Ene, goɗɗum heɓoto e juuɗe oo mo waawanaali ma ɗum ɗoo, mo ɓantaaki ndaaru ma, hiɗa fadii ɗoo moose, hiɗa fadii ɗoo goɗɗum goo, ko hecci ɗum. Kama tudinu tudanu, al jaza'u min jinsil amal. Musidɓe julɓe, neene gooto, etoɗen waɗen ko moƴƴi. Wallahi ko aduna wonɗen, ko laakara fokkotuɗen. Wallahi banu Adama yoɓoytaake laakara si wonaa ko o golli. Wallahi mo yehi ka laakara, hay si ko moƴƴi wonnoɗaa waɗde, a niisay, toroɗaa Allah yo artu aduna waɗaa ko moƴƴi duubul. Ene, si waɗɗo ko moƴƴi, niisi, hanno o hajja buy, o hoora buy, o zakka buy, o moƴƴo e kawtal buy, o moƴƴo e siɓɓe buy. Si oo ɗoo niisi faalaama, o yenike artugol aduna, ko honɗum anndanɗaa hoore maa mo juulaali, mo janngaali, mo jakkaali? Waɗee ko moƴƴi. Wallahi mo yehi laakara artataa ɗoo. Wallahi aduna on programme mum fof lancoyte. O lannditoyte ko sewi e ko sembi. Ñande kadi gooto e men maayi ɗoo, haɗataa sonnaa makko ɓen hirtoo, haɗataa ɓiɓɓe makko ɓen ñaama, haɗataa goɗɗo waaloo ka danki makko, haɗataa goɗɗo ƴawa ka oto makko. Ii, si tawii non an ko ɗum ɗoo townirnoɗaa, sikkuɗaa an a wonii grand personnalité, o yoɓino, si ɓe gasii ngay kan en tant que ka luggal ɓe wi'a yo ɓeydu. Tuma ɓe fermi haa heddii ko yimɓe maa ɓe wi'ata ferme ɗaa kadi. Ii, ɗaa mi yalti, mi watte kadi. Haray musiɓɓe julɓe, ko aduna wonɗen, ko laakara fokkotuɗen, hulen Allah. Haray ko nde goɗɗo waɗanta siɗɗo muuɗum ko weltinta mo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo maaki, mi fillitoto woni. Nde goɗɗo ufinotoo ka juulirde an ɗoo lewru, ko nder ton woni juulde. Hiɗon anndi ko woni ufinagol kaa? Lewru, haray mo ufinii ton. Wattuuji ɗin fof ko ton o juulata. Himo janto innde Allah. Himo juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nde wallataa silbateeriijo o jomba fii Allah. Nde wallataa jiwo, jiwɓe njelo woni, tawa ben mum feƴƴini. Maa o kañum e neene mum no haɗi seeɗa, maa kañum e ben mum no haɗi seeɗa. Ɓe kala jiwo on ka o faalaa jombeede ɗon, ɓe ɓittina mo. Jiwɓe njelo ɓittaa hannde, tawi no faalaa moodi, kono ɓe wi'a ɓaytu e faamondiral ko ɗa. O wona ɗon wonno haa o ɓittoo haa wonno o waɗoya ko boni, wonno o ronka waɗde ko boni, kono nde mo jomboyee tawa jibingol makko yawti. No foti sukaaɓe wonɓe ɗoo tawa parce que anndi wonaa darnde ndaaretee ɓe inna oo ɗoo hewtii ka jomba. Ko jiifa on e ka dawetee ɗon. Wonaa wi'ugol tun kaari on nande baaba, on nande baaba e mum ɓe. No heddii tawa jooni ko ɓe wowlaali. Tuma wiyetee himo ɓe faalaa kaarijo, ko kaarijo o, haray no yawti ko nande e baaba e mum o. Yeeso ɗum no toon. Jooni, ko honɓe woni jombanayɓe sukaaɓe ɗoo, ɓe tawata ben mum maayi, maa o alaa moyen no wakkili? Wallaahi, woɓɓe no jinda e ndee saare, yonii duuɓi 15, 20, a taway ɓe jogii jolokoy ɗiɗo, eɓe jinda, eɓe yeeya. Maa eɓe jogii feeru gooto pet feeru, ɓe wujjataa, ɓe fenataa, si ɓe ñawnike ɓe yoɓay, feeru gooto pet ɓe jogii. On saa yiide maɓɓe nana marsude. Kono hara ko alaji kaare yiide alaa, ɓe na hikka. Mbuuɗi ko mi perdi ɗum. Ɓee ɗoo ko perdi ɗum. Oo ɗoo mo feeru gooto perdaali. Oo mo chemise o ɗiɗo ɗoo perdaali. Oo no ñaamude yara waalo. An hiɗa ñaamude yara waalo. Jogiiɗo étage no ñaamude yara waalo. Ardoowo e Pajero war mum no ñaamude yara waalo. Ardoowo e moteur no ñaamude yara waalo. Ƴawayɓe e mabbanaaji ɗin ɗan, hara ɗin ɗon no hawji, no hoccaade cikko. Ɓen kadi no jooɗoo ugginoo toon hande hewti o, ɓen kadi no ñaamude yara waalo. Musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, e tinnoɗen, e tinnoɗen, waawee waɗude ko moƴƴi. Annden dey, si neɗɗo waɗii ko moƴƴi, ɗum nafoyay mo ñande tawi honno ɗowdi alaa sala, ɗowdi Allah subhanahu wa taala ndin, ñande tawi tigi tigi on honno ko Allah subhanahu wa taala yoɓata moƴƴinɓe ɓen haa ɓe lumba ka siraat, honno ñande koyɗe buy mortotoo ɗon. Yo Allah tabintin koyɗe meɗen ɗen, yo Allah tabintin en ka diina, yo Allah okkore en ko moƴƴi, ko yoni mo ɗon, yo Allah wawnu en waɗugol ko moƴƴi, wanaa jogagol ngol woni sarti. An, no woodi buy anniyiiɓe waɗugol ko moƴƴi ɓe mara, no woodi jogiiɓe ɓe anniyaaki waɗugol ko moƴƴi, hay ɓe yanɗo watta hunɗum, ɓen no woodi ɗo, ko ɓe sifotoo ko milliardji e millionji perduɗi tun, kono woɓɓe goo hay jentantaako ɓe, kono ko ɓe yewtata ko ɗimmooɓe maɓɓe. Yo Allah reenan en jawle ɗen. Yo Allah okkor honno wonɓe ɗaɓɓude ɓen. Yo Allah surru en, yo Allah moƴƴin hakkundeeji men. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن قضاء حوائج الناس ومساندتهم عند الشدائد من أعظم العبادات وأجل القربات. عباد الله، إن قضاء حوائج الناس ومساندتهم عند الشدائد من أعظم العبادات وأجل القربات. Musidɓe julɓe, neene gooto, enen ko aljanna faalaɗen, ko Allah jeyi aduna, ko Allah jeyi laakara, ko Allah jeyi aljanna. Si tawi ƴawɗo e jooɗiiɗo foti haynaade ka woɗɗi, hara ƴawɗo yo waɗu doyi, hara o mortaaki, o yanaali, o jippoo ka leydi, wata o yanu. Ɓe wona ka leydi. Kanko e ɗimmooɓe makko ɓen fof ɓe tippa ka leydi ɗon. Ɗon o hula jogitagol ɗo maa jogitagol. Si tawi jogiiɗo moyen, suumayee tawii mo, o wuntintaa 10, o wuntintaa njowo, o wuntintaa 20 e suumayee. Huntinɗo gooto pet e suumayee, haray o heɓii korka makko kan e korka on mo o huntini ɗon. Enen ɗo fof hiɗen anndi ɗum. Sa heɓii noon 10 huntinaaɓe, sa heɓii noon 20 huntinaaɓe, ɗin, ɓay ko fii moƴƴere, wa fii zalika falyatanafasil mutanafisun. Awa, ɗon ka huntingol, yiltii e nder suumayee ñannde go'o haa ndu lanna, waɗugol umura e suumayee, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki no fota, ta'adilu ɓe maaki. No eɓɓindiree, no fota e waɗugol umura, hara ko Nelaaɗo woni giido on, hara kamɓe woni yeeso, an hikkoraa ɓaawo. Ɗum kadi no hitti, waɗugol umura e suumayee. Ɗum ko jogiiɓe ɓen, ko jogiiɓe ɓen huntinta hooruɓe, ko jogiiɓe ɓen waɗata umura e suumayee. Yiltii kañum kadi, si ɗum yawti, wallahi, goɗɗo nde o tooñaa, o naɓaa ɗo e kaso, maa o tooñaa, o nanngaa goɗɗum, hara ko tooñaaɗo de min ni, wonaa banndiijo de, wonaa wiyayɓe ñawlee lan haa laakara ɗo. Ɓe aray ɓe ñawlo, no woodi miskinɓe buy anniyeeji bonɗi, saaku tewi ɓe mari, saaku ngay fermotaako. Hara ko miskinɓe kadi. Si ɓe ari ñawlagol ma, a wii ko haa honde, ɓe na, "A, ɗon fayda on da, ko berjelu fayda ɗon." Ɓe ɗo ber ko ɗo wo, ana ñawlagol ngol alaa hakku. Parce que mo sikka yoɓataake. Jooni noon ko million jelu faa ɗum ñaw. Ko ber ko heɓu ɗo, ber ko heɓu ɗo wo. Haa honde, ɗum en ndaaray tun jooni. Kono si tawii hiɗon teddondiri moƴƴa, hiɗon naɓidi moƴƴa, a wii yo addu seede, min noon, mi adday seede, adda seede, winden, ila ajalin musamma. Hiɗon anndi aaya ɓurɗo yaajude, ɓurɗo juutude, ka Alqur'aana Allah, ka timmoode Suuratul Baqara, alaa aaya juutuɗo ɓuri on ɗon, ko fii ñamaande on. Teddungal mon onon ñawlotooɓe ɓe yoɓataa, wiyay ɓe tenen, tenen je buy yawta. No woodi woɓɓe goo ka ñawlagol, sa wii ɓe, on adday kaari, min kadi mi adda kaari, winden kadi, min mi ñawlete koy ko yiɗaa ko. On say ko an anndi, ko jonte tati, ko lebbi tati, gasi mi ñawlete koy, mi aranta ɗo goɗɗo ronka hen tan. Kono hakkunde men enen ɗiɗo ma tun adda goɗɗo, fayda jooni awa accay, ɗon nani Ala Dieng. Ko Alqur'aana wii ɗum yo winde, ko Alqur'aana wii yo seedine. Teddungal mon ñawlotooɓe. Sa windi, a wii haa e tenen, haa e tenen dey. Et puis wata seedi kadi mbiɗa ƴanta ñamaande koy, ɗum wonaa problème non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si kure waalinoke ni, e piiji tati no ɗon. Go'o, ɓe inna ene o no ñawli, ɓe inna o ñawlaaki, ɓe duwanoo kure o. Woni go'o. Ɗiɗaɓum ɗum, ɓe inna o no ñawli, on say ɓe inna hii, ɓe inna no woodi e ko acci kon ko yoɓire, ɓe inna no woodi, ɓe inna yoɓe. Mana ñamaande yo yoɓe to. Ɗum woni e ɗiɗi. Tataɓum ɗum, on say ɓe inna himo ñawli, ɓe inna hii. Ɓe inna no woodi ko yoɓire, ɓe inna alaa. Ɓe inna yo ƴette ka baytul maal. Si tawi jawdi no woodi, ka jawdi julɓe ɓen fof ko kafi, ɓe inna yo ƴette ɗo yoɓane o kure. Fa amma ñande goo, tawi ɗum fof fewndaaki, ɗiɗi mi konti ɗo tati, Ɓe inni ko ɓe sakkitori, mi wowla ko sakkitii kon tun, ɓe inni sallu ala sahibikum. Duwanee furee mon on, kamɓe ɓe duwanooki. No hulɓini, si a hootii ka Suuratu Tawba, a yi'ay ɗon aaya, weltoɗaa. Ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗon, wondema si on insinike, on ɗuɗɗini istigfaar, Allah jippinay e mon moƴƴereeji. Tabitee istigfaar. Go'o. Ɗiɗaɓun ɗun, honno waɗugol honɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko juulata, ko duwantonoo, honno julɓe ɓen fewndo makko kon. Jooni non si Nelaaɗo tigi furee waalike yeeso makko, o duwanaaki furee on sabu ñamaande. Woɓɓe no mantora ɗoo ñamaale. Ɓe na mi ñaawlo ko alaakara, mi yoɓoyay ton. Yo men yoɓoyay ton. He? Nden ɓen ɗon anndaa ko majjere naati ɓe. Musiɓɓe julɓe neene gootooɓe, wata mo mantora ñawlagol wi'a yoɓataa. Mo ñawlike yo yoɓu. Mo luɓike sombeere yo artir. Mo luɓike rato yo artir. On renta Suuratul Maa'una ngol juutaa. Allah yeetii jogiiɓe ratooji e peeluuji e miranji ɓen e fiifaaji e kala ko gollirtee yo ɓe luɓu. Kono o inni he, onon luɓotooɓe ngartiree dey. No woodi ɗoo buy, si a jonnii ɗoo goɗɗo deftere ko ɗoo wayrata. Si ko goɗɗum ngoo ko ɗoo wayrata. Mo waawi haala, haala moƴƴa haa o renndo. Ko ɗon kadi wayrata. Ɓee ɗoo wanaa ɓe wi'a, ɓee ɓe Allah wi'i, "Wa yamna'una al-ma'una" ɗoo, ɓee ɗoo salotooɓe luɓirgol e jogorawoy mum, aalawoy mum, ɓee ɗoo si a jonnaa ɗum ella alaa, si ko bonnoo wata jonnu. Si tawii ko neɗɗo ñawlotooɗo mo yoɓataa o warii ka maa, si ɗa jogii ko okkaa mo, okku mo, kono wata ñawlu, parce que yettotaako. Haray aduna men on mettii fii, wallahi. Musiɓɓe julɓe neene gootooɓe, etoɗen, waɗen ko moƴƴi, wurten haajuuji julɓe ɓen, wallen jiwɓe ɓen ɓe jombe, wallen sukaaɓe ɓen ɓe resa. E si en yii goɗɗo no aari ɗoo huunde, o heɓii ɗoo yahugol misal Saudi, maa o heɓii ɗoo yahugol nokku goo ɗoo ka duwaa yeheede, mi addu tun misal e Saudi, no waawi wonde kala ko nokku goo ka o yahata hara o heɓay nafoore aduna kadi, ngurndan makko moƴƴa. Kono hiɗon anndiraa o, on anndiraa mo fenaande, on anndiraa mo pirtu partu. Haray walle o, walle o. Wallahi ɗum ko diina non. Goɗɗo nde heɓata ɗoo fii janngoygol, si hara ko français goy, hara ko Canada o yahata. Kono o gila fuɗɗi ko premier, ko deuxième, tout kanko dow tun woni yawde. Ko janngoygol, diina français goy. Maa ko métier makko, o gaynii métier on, kono alaa ko sooda matériel o koy. Kanko ko tôlier, kanko ko vitrier, kanko ko soudeur, kanko ko ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, e ko wonaa ɗum ɗoo, kono matériel o koy alaa. O janngii duuɓi 9, o gaynii. Kono tuuba mban fof no yuli, henndu no naatira funnaange hirnaange. Bappa makko no ɗoo, kaaw makko no ɗoo. Ko ñande motooru tappi o woo maa oto, on say gorol ngol fof motondirta. Ii, menen ɓoo ɗoo, ii, eɗa anndi ben o, eɗa anndi kaaw o. Menen ko ɓe wallitiiɓe, menen, ii, ko tuma motooru tappi o maa oto anndotoo himo jogii famille. Kono en tant que goɗɗum alaa, hee, hay gooto ɓattotaako. Haray wattoranee yila, tammbitoɗen gaynayɓe haaju ɓen. Tammbitoɗen mo kala ka gaynirta haaju, foti ka ka diina, foti ko ka métierji goo, wallindiren. Si wanaa ɗum dey, haray moƴƴaa, sabu ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallindiree e hoore ko moƴƴi kon, yewtindiron kadi goonga. Yewtindiron goonga. Wallahi, menen meɗen anndi, men suustaa on yeetaade ɗoo. Kala ka men julnata, maa ka men waajoto, maa ka men fotta e juulirde, a yi'ay ɗoo woɓɓe no suuɗii soodi tummbere leydi ɗaa, hara ɓe yeetaaki Ceerno Kaari nii ɓeeɗaa. Onsay non ɓe heɓa problème ton, onsay ɓe ara ɗoo hara ɓe ŋaañoo ka hoore, ɓe tappa balaaje. Ceerno Mamad, a nani dey? He? Meɗen tori ɗoo dow duwa. Ɗum, he? Annde ɗoo, meɗen ka justice taw, meɗen ka justice. Meɗen ñalla ɓooyaa to, meɗen yaari dibire ka to. Hari non himo suuɗude, ko si marsi, onsay wona o resi, si marsaali, onsay musidal ngal fof annday. Haray musiɓɓe julɓe neene gootooɓe, ko fowtinta woo ko diina kan. Ko fowtinta woo ko goonga on. Ko fowtinta woo ko wallondirgol ngol, wowlindirana goonga. Mi ƴetta ko woni ka jiifa an kon, mi walla on hara ko fii Alla. Parce que ɓe Alla wi'i, "Wa yunfiquna mimma razaqnahum", wanaa yaa ƴettu fof okkaa ɗe. Ko yaa ƴettu e seeɗa. E ko jeyɗaa kon, ko lorrataa ma, okkaa ɗum, maa ñawlaa ɗum, kono wallindiren. Mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin ɗum aduna on fof, kono yo Allah faamin en ɗum enen Lagine ɗoo. Yo Allah faamin en ɗum enen Lagine ɗoo. Surtout enen wowlayɓe ngal ɗemngal ɗoo. Wallahi a yiyay miskiino tampuɗo, tampuɗo, doloke makko on ƴetti couleurji nayi. Onsay himo jinda ɗo, o yaha ɓe konti mo feetuɗo. Onsay si o maayi ɗo, onsay ɓe ɗaɓɓoya ɗuma ɗon honno wureeje ɗe tawata tigi tigi o waɗantaake negese, ko saggingol tun, ɓe na ko saaku maaro e wayle ton, sadaka waɗe. O non, e tigi tigi on, ko ɗo o woni duuɓi 9 ni, ma duuɓi 10 ni. Hiɗo fof no renti mo goy, goɗɗum alaa. Kono ɓayri o maayi, onsay anndoto ko ngaari, mo jeyaa, mo mari jeyol, mo mari gorol, ko nden ñande anndoto. Awa wallindiren ado hewtude ɗon. No waawa Lagine ndi sifa amma e leƴƴi ɗin fof, kala cadre jo njano, ko tuma o maayi ɗo, ko nafi leydi ndi wo, on sabi no, non, on a perdu ici une grande personnalité. Hanno ɓe wowla ɗum, fewndo o gaynata haaju, fewndo woni ka l'armée, fewndo woni ka justice, fewndo woni ka ɗa e ɗa e ɗa. Onsay ɓe inna o ko kelloni ɓe jonna mo diplôme, ko holli wondema o gollani leydi. Ko tuma waali o, ɓe tappa ɗo ɓiika, onsay ɓe inna tigi tigi o, vraiment ɗum ɗo ko teddungal ɓure on tawni. Ko to naɓata ɗum ɗo, ko mo jonnoyta ɗum. Hara mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wawnu en daranagol ko ɗon e daranaade ko. Yo Allah foolu en siɓɓe meɗen ɓen fii Palestine. Yo Allah faabo ɓe. Yo Allah solnan ɓe. Sonnaaɓe waraama, ɓiɓɓe waraama, sonnaaɓe buy no heyni. Ton laawi buy no udda, ma laawi ɗin fof no udda. Wonaa min waawi, wonaa an waawi. Ko juulɓe siɓɓe an, ko nokku mo tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no manti fii mum, ɗum ko Masjidil Aqsa. Yo Allah solnan ɓe. Yo Allah wallito ɓe. Enen en waawaa hay huunde, kono hiɗen waawi duwanaade ɓe. Yo Allah foolin ɓe. Yo Allah hiw ɓe, hisina ɓe. Ɓe wonɓe ɓe tooñude, yo Allah accin ɓe. Si ɓe Allah accinaali ɓe, yo Allah nanngu ɓe, kanko mo jogii nannge tiiɗuɗe. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا عبيدك ابن عبدك ابن أمتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا عليه الصلاة إلا أعنتنا عليها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.